nono bismillah bandirabe alhamdulillah rabbil alamin en kettimo jewte gummide madina gunase do musiddo inde demgal musiddo meden cerno samba dia en biya o jaramu no feewi en beltimo kadi en jettidi dum allah en ulado mum en calmini musiddo men aljuma jay gabbiti do jon jon e boggole bar andi tan aadi mo gaddunir deno hay sen hojuma sappo tan timmitinen waktu o mbawen uddude kadi yafno den bandirabe ko e der yontere wona biire den hande salminan kokori ko fayi koy arsuko holko woni arsuko bandiraabe teddo seylaabe oron gandi arsuko neddo de arata do e odo aduna ari ko ndorsi njaafodon e kongol he ari ko ala chomchul ari ko hay hunde wawa ari ko won ko huuri e do mum ari ni ko nanata halata hay hunde tawani addorani so wana tawi ko jinnaabe mudum e do leydi o don gardo de ari de o ardani e kangi o ardani e khalis o ardani e dereji o ardani e defte andindema ko jangudo wala ko gandowo o ardani e fetilaji andindema ko e arme o jete addanani mo hay o ardurani hay hunde e ngurnama ko ari tan ko feppi e o hufa o fewna o moddina kala ko fonno ittede makko itta o teddina o rokka inde wande fayida ba makko warini mo dammol yum makko mulni mo wambi mo nehimo dandimo e jeynge dandimo e hendu dandimo e tobo so sellani safroyamo so woyini andanimo walata do walani yahata do yahani sono jogo sono wuppa wambamo ko ningel do cuglel yari ha nana jangde ha wodi no timmiri sagata jangde mudum timmi wallo so timmani ne dañe cagatagal hankani ngal wawata gollorade wawdu wurnude hore mum so neddo non yeyi ha yetti hankani fuddi mo wiide no wurno hore mum ko don himmeji adu di puddoto yande e do mum wadde galle galle ko resede wala resde galle ko maade galle walla dañje suudu mudum galle ko jogade ngesa tayna wawa dañje ko gollotone artira galle hankani so tawi darima ko hunde fo ma fagge wadde hen be en bali en nayen wonde joomen no bawde so mbawa kam debbo balejo biyetedo barmi on kam ko alay sago wona don so tawi gorko e debbo kayni jidi wurdude ni jidi wondude so tawi on barmi ala don ala dewgal waata wonde ndeke non ko tawi neddo yeyi ha yettimo don hankani don hankani berna mum werlutu e dereru kala ko yi en yidi so yi jogido kangne en habbe daani mun yidan dum jom suudu mu so tawi ko gorko so tawi ko debbo ni ko dañi ko way non en yidi dañjiga wutte yidi dañjiga pade dañjiga galle moddo en yidi ga dañje place moddo en yidi kala ko woodi e dow leydi e dow aduno sanna ko saga mudum ko min non e aano e bawdo wonde fof goto min fuji do ko tawno hebi dum wala taw ko leñol mu adi hebde dum de heddi be mbaawa hebde hed neddo heddo ene doga jamma e nyalawma subaka e kiide no kaalirden gila hankini tan e yewtere kullol Allah ko ton tan desal abitaade seeda kono do en hankani njiya neddo hankani jogotene dereeru jamma e nyalawma njiya joomum ko nande cerno Harouna Mamadou Diallo en so tawi kanyumen no gonir do e der leydi ni nyalawma mo be dawata fof be jefto montor mabbe be mbada be degla dum bele mbaawa ummaade law be leluyo law bele mbaawa ummaade law nyalawma goddo roppo mabbe fof be deglata montoro sakani ummaade julde be mbetan e hankani no joom ummuyi fo san ummuyi ko 10h ko nen fotale julde wondaka Allah nani jimi mum wondaka Allah dokko arsugo on do finata wendo ko waccitaake do fidal wendo ko taw fajiri yontani o habba pade makko nata gaayel metroji wallo jefte jambere makko fay der fonde wallo abbo nay makko wallo woni nawde nay di der hudo ene morso on saha o daanata ko kono mona yaha e himmeji makko e diidol himmeji non kadi non asukaaji ko dum woni hande ko jiiden do ene der aduna kal leydi ni jiida won goyobe jamma nyalawma liggotobe nana goye nana ngulla nana bade manifestation ngaji beddaaji be mbiyen jidi beydenere be ngiya lam directeur mojjani be ngiya modo leydi mojjani be ne mbiyen diyam tiidi be ne mbiya cafe tiidi be ne mbiya sugar heewi be ne mbiya petrol
uritide essence uji hangano njida foko gorfo nana wulaga e radio be ganna na gambar batuji be ganna na baraga riñoji be ganna na baraga mitunaji gorfof en aybito en duka leyndi boni leyndi kay ko ni gardido wadini elle non ko gardido jogi ko woni leydi ko fof en jejjiti won ay goto garnode qur'an dal wiira wa ma a'uz billahi minash shaitani rajim wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala allahi rizquha يعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين يمبه نجيتي الله وي على دابا غوندو اي دو ليدي كو واي وند فوف نيدو اي جاودي غوندو دي موندي ني غاندا نيدو سينكراندي دون على فوكو ياتا دو ليدي سونا وركدوم ارسكوم ارسكاجي دي نون انين ان نجيتي كو الله وني دوكوودي كالا يمن غاندو اي هورم دوك داي باترون ايوا وناغا اي تيكودي نامدغا اكسبليكاسيون غاج ورغا مانيفيستو غاج يفتو غاي نا كو ويته باندرولوجي walla prankartuji daro e medda e be diide e be ngulla e be biya be jabata dum mabbe beydene e be duko jamma nyalawa be neede buddiide walla beydo buttati walla jomen meedaani beydeneede liggeyaaji mon walla won diwaado ha ganine cadelle fondenta syndicalisten be daro do police en garotaaro jomen wonen ceka njaha kelaga galleji kelaga en beddaaji bitikaaji gonde laabi kelaga en telefonaji darnanude bedda telefon kelaga en ko en fo rouge hankani jomen mettimi sabu won diwaado e nokkudo be ligornodo walla lam jom galle o jabaani yobde ko be ngidi ko e hankani goto fo wada manifestation on jiide won non haqillaaji men e berde men jehi ko o don lamdo walla o don jom galle walla o don patron ko on woni dokko askal men ko on woni jogiido hunde fofe meden ko dum wadi kulden be kulden heren tardude kulden heten diwede kulden heten basde o don place goto men fay sanu yehi konje hay so yumum sellani wallahi so ba mum mayi tan ko rokkaka kayit wiyamo yo ya susa yaade ma wiya yo neddo telegram hay so jiddo yaade tan wiya yumum mayi bamu mayi wala kam mayi oro kayne lamdo fuddo mo damini da e do mo mu cikuda kayum jogi arsugo mako ne fuddo rokkude ma yami dora yiha so tawi rokkani ma yami dora hay sanu yumma mayi ay hata ko don non yimbe tan ponno famde be don rokkobe won be ko rokkabe kono de neddo won non ko majjinado kala ko ari ko neddo ko e hore mu to ruttata ewa alla e hore mu ko gittudo hujjaji fof de ngandane fota takkurede yimbe ne fota wasde yide dum woni joni hay sanako neddo mayi wiyataake alla wari mu wiyata ha wonno ko hore muso wonno ko redu muso wonno ko koyde a kankay deedo balle fo wi ko ko janga ewa ndeke non ay ko deedon gede ko jangol wari mu wala ko redu muso wala koyde wala nyamno woron ko ummade wala wadi paralyse wala hankandine ko deedon gede tan nawtirte mayde makko wona alla wari mu wiyata wonnon alla ene wadi defendre hore mu kono asukaji di fof no mbay hewde aduna enen fo eden gande ko Allah rokkata hol meddo yidi yimbe ne mbada manifestation e dow leydi Allah mo ganda ko rokkata tobo rokkata gawri rokkata ko nyamete rokkata ko fofete rokkata ko yarate hol le yimbe fof beedi segde wala beedi mettin tobo heewa ha heewa bonna ko dorde wala nguleeki ara ha heewa ha wara yimbe e wala dum ka ara yimbe don ka dañi ko njari wala gawri fo bono yimbe don ka dañi ko nyaama batti jiggu yaade hole men meddo e daraade e beddaaji eden bada manifestation ngaji eden binde carte eden binde bandrolooji Allah an wiino ni an wadanno min ni hande koy min tampi hol meddo watti dum hay goto meedaani wadde accusé Allah wiide dum nyaamdu dokkanda min du manki wala yardu dokkanda min du manki ala ko neddo o tan mu jowiti daa ko on tan njahata da e bin ko Allah rokkimo ko ronka rokkude mo ko woni don eten kede hay sanna wasi o don nokkune kadi ko Allah fodan ma ko tan haadi wuro ma ko ene ngaabo berne ma de ene fofa woni ara jogi pofal ara yahay dow leede nyamduma e yarduma e arsuguma dum ko Allah rokkanma ala fo bawdo jojji ha danya ko waawano danyi walla ko Allah fotinan dum wana ciernaaju balo wirdude jamma nyalaw wana bado ujunere darne der jamma sikka dum do ma andan dum arsugumo yidi o walla wana lamdo mo ganda ko arme ene taari dum do jamma nyalaw mo rendum jamma nyalaw sikka ma fadidirno lamugo ala goto men foni foti andude kala ko Allah rokki en Allah rokki en non rewni sababuji tokosi wala sababuji mawdi e yimbe ha baa wallundirde aduna ay dum don ko dum wadi o wi o atasimu bi habdillahi jami'an wala tafarragu jaggide boggol Allah ko gol don tiidi so tawi on jaggengol tan on jogorani
goto mon fo anda wana jenaba sek hada dum ko nyaami wala hada dum ko yari wala so tawi dañani wutte ko Harun Mama Diallo wala so tawi dañani galle ko Usman wala ko neldato ko dum haddi dum dañji wala aljuma njaay kanyum ko neldete ko dum wadini en ala yo yimbe duttin haggeji mun duttini miijoy mun duttina dewe Allah mun duttini nyaagul mun e joomiraado mo ganda yidi tan ko nyaageede sa nyaage mun dum ne welto itta kadi rokkuma taw ko da rewi hen Allah ko wana dum ko fof hay sanna ko min tan ittata nyala fo barokuma buudi sap nyala fo barokuma nogas mar do nyala goto mi wima min wa rukune buudi sap sa way ndarda sa way cirminda min wa jora do bar nyammino debbo modo wallo nyammino gorko modo so bada dawa ko do da cen dum do wa gasde Allah non meedaani nyingde hay goto fof o mo jogi ko nyaami o mo jogi ko ko nyammindo mo jogi ko yerni dum mo jogi ko ko fofi dum o mo jogi teppe do rokki dum ko do gata e do leedi jamma nyalaw dum do ko arsugo mawdo arsugo ko cellal so tawi en nayi cellal en jogi mo haddillaaji en badama aade en jogi mo Allah baano no Allah mo jogi deno mo ganduda eden keptini gene de wadi fof hay sanno en dañani mo e der berde men no kaaji ten ni kala gere de o wadi kawnidi gele leedi ndi haa asmano haa fof dum do ne hollan o do joomiraado dum wodi sabu lambe wonde do en be sikko be cikiren jogi nyaamdu men be cikiren jogi yardu men kala ko ngakke wuro so courant be yidimo so electricité be yidimo so galleji men badi inondation en jaari der beddaaji den jatto dum eden dukay mumen en podundira mumen en pindira mumen ene poti waddini ene poti waddini gande wana kambe ni poti waddum ko Allah e hore mum jogi nde don finde jogi de don dole jogi dum don fo alay sak goto men fo rutto e hore mum yetta Allah sabu ene sel yetta Allah sabu jogi hakille yetta Allah ko nyaamata galle mum ko hay sanno galle Abdou Diouf dañata ko millionaji walla be nyaamata ko tew jamma nyalaw an Allah wayta ko lacciri cyaynta yenna gaayde galle ma sa fini a nyaami son kawre bedda goto mo nanda goddon yirti ha goto mo nanda ko reddu mofti ndeko no goto mo foni foti yettu Allah anda arsuko Allah rokkata anani hay goto wa rokkude goddo eddi non ko teddulede godi yimbe wondube ene ballondira ni tan rokka hen e tema podda wadan podda rokkude mo ganduda huunde foti ummade jumma fade mo onne kadi a wawa haddi dum won non ko wiya ko yo ummodo fayado ummodo fayado mbudumo jogida go busa fodi jogida anda fodo umme aduna ha yette e jumma mara daga non bandiraabe goto mon fo yetto Allah andar sukaaji ko Allah jogata rokkata wana jaasere neddo wala mbaawka neddo wala gandal neddo wana neddaagal neddo wana bingu moddiaagu neddo rokkata neddo jawdi wala rokka dum en arsugo Allah woni doko arsugo eddi non sabbuuji keddi di fof yimbe dewa hen tan mbele kam ne wodano Allah rewriran dum rewniranibe no be cokliri ko dum tan wono gaddano ma hande e salmina ko kuri ko insha Allah taala mi nyaagi yafuy so tawi wonno min ndilliri hen insha Allah on jaaram I'm gonna make you mine.